bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɗiɓereɗaɓe gurdam caggal ne jettuɗen bajjiri jiɗo waɗa waɗa laato kankone rokka jaare haɗa jaarede kankone wara mane julede bajjo ɓuuray siyankoɓe timmolano baɓe yon makka mo yimɓeji neñitata sababu noon pagorɗen manoje jettoɗe fewde nene baba juuroɗen halifaɓe diine e halifaɓe banggue dawrugol nde tawno kala ne jiiɗa hoore ɗo ɓuɓri won hoore wonde wona ɗumenaki tigi en calmini en juurima en jetti en jarni babiraɓe men ɗaccuɓe haajuji mumen e hammuji mumen ummi toon to woɗɗi goto e maɓɓe foof ene haasi taw ene jogui haaju mo gandanɗa hoorema mo fonno ɗum yaade kono noon ɓe mbi wonde so tawi renno o sohli walla so tawi Sénégal sohli ɓe ɗaccat haajuji mabɓe e hammuji mabɓe kamɓe kala ɓe ngara nde tawno fulɓe ne kewiide kala mo suusi andu wonde koko ñumana ɗum noon so tawi min joguima cuusal min joguima coftal wawde jooɗade huccodirde e jayniyankoɓe tawra tigui rigui koye min coynoɓe ɓe Allah juutnu balɗe ɓeɓe moƴƴina battane mabɓe en beltinima kadi presse ɗaccuɓe haajuji mumen e hammuji mumen wawde arde tawtorede oɗo conférence de presse ɗum noon ɓe beltanama kamɓe kala e kuugal mi weltinima musidɗam Diallo leñol mo gandanɗa hoorema ko ɓiɗɗo fullo dariɗo e frontiére ndimagu caliɗo jasri lumbiraɗo mum ɗo no haaldini taw noon koye ɗemgal wolof ko hen tigui rigui jogormi artude pulaar en jii e nder oɗo saaha mo gonɗen ko en meeɗano yiide fodde duuɓi tati walla mbiyan duuɓi ha joni nayyi ɗiɗo ɗi gonɗen nde tawno en jii ko gandanɗa hoorema wona ɗum Sénégal adorino nde tawno Sénégal so wiyama wonde ko leydi teddugal so wiyama ko leydi jokkodiral so wiyama ko leydi ittodiral kumpa so wiyama kadi ko leydi jiɓodiral eɗen gandi wonno ko denɗiragal ko ɗum saabino ɗum moni kala ene reeni ko mum ko kono noon ene renani goɗɗo ko mum ko nde tawno so tawi wonde an a tiiɗama hoorema a tiiɗaka goɗɗo o tiiɗataka wono foti tiiɗirede woni ɗum noon en jii e nder oɗo saaha enen fof eɗen pawi heɗguite men e nder ɗiɗo réseaux sociaux ji hunde nde ene ngakki nde tawno ene waɗi e yimɓe ɓe gandanɗa hoorema ala ko woni fandare mumen ala ko woni eɓɓo mumen ala ko woni tuuyo mumen ala ko woni kucca mumen ala ko woni muuyo mumen so wona tigui rigui ha joni wiide ene ittoɗo ha joni cohésion sociale o ɗum noon mbiɗen wonde en darata ko fewnono guila e jaatiraɓe men ha e ñatan jaatiraɓe men yettima tigui rigui e babiraɓe men e nder jamanu men sukaɓe daroɓe ene gonɗo ɗum ne tawno en jii ɓe gandanɗa hoorema ƴettotoɓe halifaɓe diine en jii kadi ɓe gandanɗa hoorema woɗoɓe offensé ko foti nde leñol ɗum noon wona hunde nde gandanɗa hoorema hunde yonde wona hunde fewde kadi wona hunde e neɗɗo kala mbiyo wonde ko patriote jiɗɗo leydi mum taw ko battorɗe leydi mum foti ha joni jabde e nder leydi mum ne tawnoɓe ke wiide bone ficcallaji ko heddi ko yidde wadde erango dendagal mone ina woni ɗo hende e nder leydi ndi so pelle ɗe gandanɗa hoorema daraniɓe jojjande aade walla so tawi wonde ko gouvernement o walla so tawi wonde ko halifaɓe diine walla so tawi hande ko yimɓe ɓe gandanɗa hoorema heptinaɓe e nder leydi ndi yoɓe mbat feere ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe katto ɗum ɗo ne tawno ɗum ɗo so tawi rewi reƴi ene wawi bonnude e nder leydi ndi ha joni ko en cikkama ne tawno so tawi wiyama wonde leydi nana ƴellito ƴellitirade hoɗɗum en jii e nder leydi ndi ha joni ngalu ono wiye pétrole walla gaz kono noon eɗen gandi enen fof eɗen nana fulɓe ne kewi wiide ko jam ɓuuri juma ɓuuri jama mo yendi ɗum yondare corona ne tawno no corona ari nde juma e jama fof juuletake enen fof eɗen gandi ɗum ɗon ɗum noon jam o ɗum ɓuri yidde e ɗum ɓurɗen yidde e kala ko jiiɗen kono noon hande réseaux sociaux o wonko jiiɗen hen ko gandanɗa hoorema fewani wonko jiiɗen hen ko gandanɗa hoorema fayani to moƴƴi ne tawno fulɓe ne kewi wiide wandu tottatake almet ko gonga ne tawno so wandu tottama almet tan duppat ha joni
nde ɗon ladde reɓa ha yetto wuro nde haadirta ni han kono noon goto fof hande ko téléphone mum woni portable mum ha joni ko téléphone mum woni télé mum ko téléphone mum woni radio mum enen fof eɗen gandi ɗum ɗon poɗɗo haalde haala mo fotani haalde haala so tawi noon an aɗa haala a anda ko kalata anduɗo kaɗata sa anda ko kalata a anda to kaɗata tan sa renaki a haalat ko gandanɗa hoorema aɗa wawi bonnande hoorema bonnana leydi fof ɗe fotiri ɗum noon en jii ɗum ɗon surtout wonɓe gandanɗa hoorema kañumɓe ne ala ko woni fandare mumen so wona huccidde eko fotinde leñol fulɓe ene wiya ɗumen ene yenno ɗumen ene idde hirgueji tuuma ene faw ɗumen dow mumen ene kaala e mumen ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo aɗa andi ko kalata ko mbaɗani ɗum maîtrisé walla ni mbiya wonde wonɓe caggal mumen ene gembi ɗumen ngam uniquement yo kuccite ngolɗol leñol ndaara tigui rigui bonnande ɗumen walla ndaara haalde mumen ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo aɗa andi so tawino wonde wontino face à face jomumen cuusa haalde ko wayni hen ɗum noon plus vite possible yo laamu ngu ƴettu hen kuugal pelle kaɓontoɓe jojjande aade ɗe ɓe daro hen ne feewi ne tawno ɗum ɗo en jiiɗa ɗum e nder leydi ndi ne tawno leydi ndi ko leydi jaam goto fof fonno wonde fandare mum ko rende denɗiragal gongal ɗongal en jii joni nde jaalal haaldini hakkude seereraɓe e fulɓe ko faɗonono e ñaamu kala hen mo tawa ko eɗen mbawi wiide heddingo hutortaki walla mbiya wonde mbaɗode rewre worgo en jii kadi ɓen ɓe gandanɗa hoorema woni soose en walla ɓen ɓe joola en walla ɓen ɓe gandanɗa hoorema ha joni kañumen woni jofuɓe dans ce cas kala hen ɗo jaaruɗa walla kala hen ɗo jaaɗa walla kala neɗɗo goɗɗo jaaruɗo tawti goɗɗo o ina wayno tawti ko hoore mum kono noon yimɓeɓe fof ne gandi enen fulɓe eɗen gandira gueɗel gotel gandirɗen ko teddugal ne tawnomo yeddigal teddugal ngal gandira ɗen hande kala neɗɗo gummiɗo ɗo walla gummiɗo banggue goɗɗo ari ha ɗo men ɗo enen ko kañum ɓuraten teddinde ni e jibinande men ɗe en ponnat jomum en jaɓɓoto jomum en ñamminto jomum en jarnat jomum kono kadi desnen jomum e nder men te so jomumen gaari e nder ɗon tuma kala hujjaji mumen en jolanta ɗumen jaññeɗen ɗumen hen sahaji ni ko enen kewata abbitade e mumen ɗo banggue ɗemɗe saabu ɗum so tawi jomum ari nanani ko kalaten ko ko enen ƴewata ɗaccude ni ɗemgal men ngal kalen ɗemgal mum ngal beele eɗen mbawa famadirde mumen wadde noon so tawi wonde wiyama ha joni leñamawo walla heedi heedago ɗum ɗon noon sene tawetake e nder leñol fulɓe ɗum saabi noon enen en woni erama o wona yidde wondude yimɓe ngasa ngas walla ene jabodiri mumen haalaluji boɗɗi walla ene bondita wonde ko fotide leñol jiɗɗen ko kala leñol gongol ɗo henne e nder leydi ndi yo rokke gueɗal mum ha timma kala neɗɗo gonɗo e nder leydi ndi yo respecte no leñol mum kono yo respecte leñol gongol c'est très important ɗum noon en kalani tan ɗo banggue fulfulde nde en jonnani kala dariɗo ene waɗa attaqué leñol kala bawgol wonde ɗum woni gueɗal ngal ko heddi ko noon mboɗa andi ko ɗon uddirtumi ko yidde wiide tan hande en tonnima e nder Sénégal mo gandanɗa hoorema ene hulɓini ne tawno won ko gandanɗa hoorema fonno wonde e yiɗade nde wonko fonno wonde yiyande nde wonko fonno wonde fandare nde so wona ko wona juufodirde walla ko wona yennodirde walla ko wona ittude hirguiji tuuma aɗa fawa ɗum tigui rigui ha joni ko fotinde leñol hande enen fof eɗen jogui ha joni ko kaɓɗen poɗɗen habde koye heege poɗɗen habde hande koye gueɗe ɗe gandanɗa hoorema nawrata en yeeso kono wona huccodirde e nder koye men eɗen jofodir ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam eɗen mbiya tan Sénégal ko leydi ndi gandanɗa hoorema goto fof ina foti hormade goɗɗo o goto fof ene foti ittande goɗɗo gueɗal kono goto fof kadi aussi ene foti jaggodirde e goɗɗo junggo ne tawno fulɓe ne kewi ko jumɗi ɗi codirta ne laamu en beltinima noon ha joni presse o kamɓe kala e kuuɓal kono kadi en beltinima dendagal bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe arɓe ɗo henne joni noon paɗen koye ɗemgal tubakiri so Allah ko lamɗo jaaɓi koko guelogal mba wiyata ko tan joɗɗiniɓe ɗon ko postoji maɓɓe posuji maɓɓe sosuji maɓɓe e fosuji maɓɓe
firti ko intérêt maɓɓe tan waɗi ɓe ɗon kadi teddinen ɗemgal men sabu en no heewi ɗo ɗemgal gongal ari neɗɗel gotel ari mbaylen ko kalannoɗen ko naaten e ko haalanno ko par ce que eɗen ɗonnam so wonti ngal ɗon ɗemgal ne wiye hannde kangal woni langue national te aɓe jiɗɗi wadde ngal langue officiel ko enen dokkiɓe ɗoɗe sen duttima e koye men tan en caltima ɗum natat miijede ɗum noon minen de amini yeeso mon amin caggal mon oɗo mawɗo mamman ɗo woni ko France Orléans woni gila ngandumimo ha hande o dari tan koye pulaar yaaɓe yeeso e woɓɓe nanɗo guelajo oɗo ko diaspora wonno Israël wonno min gandidiri duuɓi 7 e téléphone min meeɗa yewdirde e woɓɓe ɓe nani Amérique ɓe nani Europe ɓe nani Australie firti ko usten haala kebbinen golle min mbimi koɓe ganda sabu moƴƴude fof yalti koye nder fulɓe wadde ganduɗo dartol tigui witti ɗum ina wawi haalde kono ƴettataka hay leñol gotol sabu leƴƴi ɗi fof jiidi dokkumi yeeru noon hakkude Linguére Daara Djolof Ferlo sa yeehi toon a wawa andu pullo o jolfo o séréer o walla jaago sabu ko kamɓe fof nandi pullo o haalata wolof jolfo o haalata pulaar kadi eɓe ndesidiri eɓe jibitini wadde janggoɗo histoire tigi ƴettaka leñol gueɗel kendiguel nguel o wi beelen meeɗi portude ɓe plainte min en personne wondude wona yimɓe min portiɗo plainte wona ɗum wona ɗi min tout récemment jaami que brigade de recherche walla brigade gonɗo camp Samba Diéry Diallo de Colobane min mi yeehi ha toon joddimi e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko kamɓe goni ɗon pour portude plainte mo ganduɗa o waɗiɗo ɗo menacé fulɓe wi mamin mbar mamin mbaɗni mamin battuni mais ala ɗo wattiɗi wonnoɓe ɗo wonɓe ɗe caggal leydi saaha foof ɓe ƴattoɗo ɓe porté plainte mais ala ɗo wattinta ɗum tagi min cikki bon beela laamu ngu wondani ko ɓe ƴattotoɓe so tawi laamu ngu wondani mabɓe eɗen jogii ɓe ganduɗa ɓe hannde ko loskoɓe renseignements généraux cybercriminalité tout ce qui bouge dans les réseaux sociaux aɓe gandi aɓe jiiɗo H24 ils sont dans les réseaux sociaux eɓe bitti eɓe mbaɗa des enquêtes eɓe gandi kay tigui ene won waɓɓe leur compte mbaɗi ɗum créé uniquement pour insulter les gens pour tan ƴettade yimɓe hay fulɓe tan goni ɗo sabu sa ƴeewi mi addoyta Cheikh Bamba walla Alhaji Malik mbeɗa holla ɗo ɓe goni fulɓe ɗum ɗon kam yimɓe fof no gandi no ɗum wayi jogaɓe men fof no gandi sabu sa ƴetti Alhaji Malik a ƴetti Cheikh Bamba walla a ƴetti Cheikh Oumar a ƴetti ko Cheikh Oumar walla Cheikh Souleymane Baal ƴettata tan koɓe raɓɓiɗi gaddaɓe kamɓe e Alboury Ndiaye ɓe ndena ɗum kaliraɗo goto Alboury Ndiaye yimɓe fof no gandi ko Jolof min kaalowo mamam wiyete Alpha Alou Seyni on woni dewkole tari goni noon ubba yontida koye Cheikh Moudou Fouti Tall pirɗo o janggi kono on Alpha Alou Seyni ko hammare moɗo jugel tawi furta ko siradiya jooɗi jeeme a fakanda goro Jadiane Ndiaye kono hade mi yaadere ga Jadiane Ndiaye jooɗi jeeme o Alboury Birom Pende jeemi Alboury Birom Pende jeemi min mamam o ko sina diya jonni jeemi diye jonni jeemi seɓɓe nayi ɗo wurankoɓe e nder fulɓe wiyeteɓe wiyoɓe gona fulɓe minen komin seɓɓe gona fulɓe minen komin toroɓe gona fulɓe tawi ɓen jalti koye sira diya ñande jiidume neɗɗo biɗo dono hanki fulɓe on tampini yimɓe galle pulaar mbimi ɗum accu kaɗo haala annene wi en tampinama tawi tampini men ko fulɓe hoɓe aynaɓe walla ko fulɓe hoɓe kono an enen fof ken fuɗɗo yimmi wona pullo caggal mum gawlo makko ari ina saggitoyam wiya wonde ko tanum sira diya joni jeeya mbi wona gonga na gonga